وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في حد المسكر. Dambugal yewtayngal fii hidde sulingol, ma hidde ko sulinta. Al muskir ko ko sulinta. Kala ko tawata bonnay haqqille, kono sulugol ko haqqille bongol, tawa ko on tigi woni sabu muɗum. Imma sabu ko o yari, ma sabu ko o ƴakki, ma sabu ko o muyɗi, ma sabu ko o nunni, ma sabu ko o waɗi ka ɓanndu makko, suwa ko o pikiti, o naati ka ƴiiƴam makko, haa ɗum bonni haqqille makko ɗen. Lislaam on no waɗi ko yagginirte, no waɗi hidde muɗum. Al muskiru, ko wi'e muskir, ismu fa'ilin min askara ash-sharabu fa huwa muskirun. Al muskir ko innde golluɗo on. Ɓe nganndi ko golle ɗen, ma wi'en gollal ngal, e golluɗo on, e ko gollaa kon, e innde golluɗo, e innde gollaaɗo e mu'um, e gollirkun kun, e ka gollaa ɗon, e no golliraa non. Ɗum woni e almasdar on, e fi'ilu on, e faa'ilu on, e maf'ulun bihi, e ɗon no ismul makan, e ismul zaman, e ismul ala. Sa inni daraba, ad-darbu, ɗum woni masdar on. Daraba woni fi'lu, fi'lu madi. Ad-daribu woni ismul fa'il, al-madrubu woni ismul maf'ul, al-midrabu woni alahum piyirkun kun, al-madrab woni nokku ka piyaa ɗon, ma zamanu fewndo ka piyaa ɗon. O non, si tawi ko fi'lu ruba'i, askara, wano a'la, yudhibu, al-mudhibu. Fi'lu ruba'i on tawata ruba'i mazid. Maana ko sulasi wattaaɗo hamza ɓaawo mum, fii waɗu ta'diya, ko ni wonta ismu fa'il makko. O wi, min askara ash-sharabu, wi'gol njaram ɗan sulini, fa huwa muskirun, ɗan ɗon njaram ko sulinay ɗan. Idha ja'ala sahibahu sakrana, si tawi njaram ɗan waɗi wondiɗɗo mum on, yani waɗɗo ɗum on, yarɗo ɗum on, waɗi mo suluɗo. Wa sakranu, o woni suluɗo, khilafu sahi, ko luutondirɗo e jogiiɗo haqqille. As-sahi, ko mo tawata ɗaanaaki, haqqille mum bona. Sahi. Was sukru, wo mandirgol ngol, ma sulugol ngol, fil istilah, ka istilah, ka yewtere karamokooɓe, huwa ikhtilatu al aqli, ɗum ko jillondirgol haqqille ɗen, haqqille ɗen jillondira, piyondira. Tawa naa ko on tigi wowno miijaade kon o miijoto, naa no wowno yi'irde piiji ɗin non o yi'irta ɗi. Haqqille ɗen jillondiri, ɗe wuddi. Wal khamru, beere nden non, muharramun bil kitabi was sunnati wal ijma. Jeyaa ko watta haqqille jillondira, tawa piiji ɗin o yi'irtaa ɗi hannde kadi wano o wowno ɗi yi'rude non, nde beere. Nde non, harmugol mayre on ko ittaaka ka deftere Allah, e ka sunna Nelaaɗo, e ka fottaangol sahaabaaɓe ɓen e julɓe ɓen fow. Qala Allahu ta'ala, Amma hollugol wonde beere nden, harmugol muɗum ka deftere Allah itta, ko konngol Allah to ɗon ka o wi ɗon, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Allah ewni ɗo julɓe ɓen o innde gomɗinal, hey ko onon yo gomɗinɓe. Annde beere nden ko woni wo, innama. Anndu beere nden ko nde woni, kayre e cokki, almaysir ko cokki, ɓe tukulooɓe wiyata cokki, enen, ko konti wiyen lotori. Foolondiro fii ɓurɗo geɓal. Foolondirgol ko hombo ɓuri welde ƴiiƴam, welde ɓanndu. Ɗum woni yo yimɓe hawtutu wallina. Waɗoye tirage, ɓe hawre, ɓe geɓal mum yalto e mum, wo ɓen ɗon gaño ƴetta. Wal ansabu, e sanamuuji ɗin. Al ansabu ma nusiba lil ibadati li gayri llahi. Kala ko waɗa, wi'a ɗum ɗo yo rewe, yo mawnino, yo du'ore, yo barkinore harana Allah. Wal aslamu, e sigeeji. Aslamu ko ɗaɓɓitirgol kadi anndugol ko wirni, ko waɗoyta yeeso, ɗaɓɓitira ɗum, woni ko ceede on tigi waɗi ɗum, maa ko ramli o toɓɓi, maa no o gerdi wo. Kamɓe no ɓe waɗirayno, ɓe winndayno e kuɗol, ɓe winnda e maggol ɗon if'al, waɗu. Ɓe adda kuɗol goo, ɓe winnda la taf'al, wota waɗu. Ɓe adda kuɗol tataɓol, tawaqqaf, darto taw. Wi'aaka ya waɗu, wi'aaka ta waɗu. Ɗiɗo kuɗi tati, ɓe ƴetta ɗi, ɓe unta e dunkawal. Dunkawal tawa hunnduko maggal on ko beru karambol gootol petti heƴata, kuɗol gootol. Ley ton no yaaji ɗi tati non ɗi waawi wonde ley ton. Kono si a junnitii ko gootol tun waawata yaltude. Si ɓe untii ɗe nder ton, ɓe hayla, ɓe hayla, ɓe hayla haa ɓe junnita. Wongol sorto futta. Ɓe ndaara ko no windi e maggol. Si tawi windike, tawi ko windingol e mum if'al, waɗu, ɓe inna haaju on feewi. Ɗo haray hiɗa waawi yahude. Si ko fokkutunooɗo e laawol, si ko faalnooɗo ƴamude waɗi e ɓayta, ɓe inna naɓu haɓere gor. Si tawi kuɗol yaltungol ngol ɓe tawi ko windi e maggol ko la taf'al, ta waɗu dey, ina, moƴƴa, laawol ngol feewaali. Feewa habbo taw. Si tawi ko wingol tawaqqaf, darto, ɓe fuɗɗito kadi. Ko ngol ɗon yalta. Ɓe loowita ɗi kadi fahin, ɓe hayla. Ko noon ɓe gerdata, fannin ko ngol ɗon tawaqqaf, darto, ko ngol woni e yaltude, ɓe fuɗɗitoto. Haa yaltoya wingol waɗu maa ta waɗu. Ɗum ɗo ko ɗaɓɓutugol koddori e Allah, haɓɓito yi'ay koddori e Allah. Ɓay ko ɗaɓɓutugol fii yo anndugol ko waɗoyta kon janngo maa faɗɗi janngo maa ko arata maa ɓaawo duuɓi 5 maa ɓaawo duuɓi 10. Ɗum ko ko wirni, ko koddori e Allah, ko Allah anndi ko honɗum watta janngo, ko honɗum watta faɗɗi janngo. Neɗɗo no eɓɓa non, inna ñande kaarire huunde kaari mi waɗay, huunde kaari ma huunde kaari waɗay. Gasa Allah laatino, gasa Allah salo laatinde. Ɗum ɗo dagaaki, ɗum ɗo ngo ndaara, ɗum ɗo Allah wi ɗum ɗo fow o wi rijsun, ɗum ko woni ko ko soɓiti. O wi innamal khamru, o wi, o addi innama. O wi nde beere ko woni wo, nde beere e o carte, e ɗi sanamuuji, e ko ɗaɓɓitirgol ngo ndaaro, ɗaɓɓitirgol anndugol ko waɗata janngo, ɗii ɗoo nayi, ɗi wonaali sinaa rijisun ko soɓuɗum. Soɓe on wonaa soɓe tawa si memiima a tuunay, kono ko soɓinay finde neɗɗo nden, soɓinay jikku makko ngu. Min amali sheytaani, o wi ɗum kadi ko golle sheytaani ni. Fajtanibuhu, woɗɗitee ɗum. Pottitee ɗum, la'allakum tuflihun, no gasa so tawi on woɗɗitike, on malete. So on tertike, on acciti. L'islam artay ɓe waɗa ɗii ɗoo fof, tawi ɓe yaray beere haa ɓe ɗonɗita. Tawi ɓe gollitiray o maysir, moƴƴi noon. O loterie, woni ko national, woni ko jooni jooni, woni ko Guinée Games, woni ɗin fof, ɗum woni maysir, Guinée Games. Sanamuuji ɗin kan ɗum no annda, eɓe joginoo Hubal, ɓe joginoo Nduuɗa, e Laata, e Uzza, e Manata, e ɗiɗa, e ɗiɗa. Ndaarugol ngol kadi, ndaarooji ɗin, kala ko ɓe faala waɗde, tawa ɓe yahay ɓe ndaaroya, haa ndaaro ngon inna ɓe yo ɓe waɗu, si ɓe fuɗɗo waɗde. Allah wi ɗum ɗo ko soɓi, ko golle seytaani, woɗɗitee ɗum. So on faala maleede ko yo woɗɗito ɗum ɗo. O wi innama, o adi noon ella on. Ko fii honɗum Allah haɗiri? Ɓay ko Allah haɗi woo, taway tanano e nder mum. Innama yuridu sheytanu, anndu ko seytaane faala wo, ko o welata mo wo, ko o yiɗi wo, an yuqi'a, ko nde o liɓata, baynakum, hakkunde mooɗon, al adawata, ngayngu, wal bagda, e konnaagu, hara honto ɗum iwrani on, fil khamri, hara ka beere. Yarayɓe beere ɓen ko heewi ɓe sakkitoray sonko. Yarɗo beere mandili wowlay ko haanaano wowlude. Anndi kaari no yennammi, anndi kaari ko wiimmi, anndi ko ɓeydan kodi tewto on o alaa, anndi mo suuɗi, anndi hannde kadi a yi'aali gite makko ɗen. Hein? Wal maysir e oɗo, e o ya nasibu ɗo, o Guinée Games. Wa yasuddakum, o sakko on kadi, tukulol wiyata o falo on, maana o sakko on, an zikrillahi, ga jantagol innde Allah. Si on tigi no suuli fe on ɗon, na jantagol innde Allah on, o juuloyta. Si tawi kadi mo juuɗe carte ɗen, ma mo puusude daamo on, ɓe na, e kono ɓe noddini, ina, i, pooɗo ɗon, addu, liɓ, mi ñaamima. Mi hendi ko as o mi hendi ko. Non, ko an jogi élastique ko. Ko min jogi ɗum ɗo. Ɓe wona sonkugol ɗon. Haa juule arte. Wa anis sala, e ga e julde nden, fa hal antum muntahuna, ene on ari, on haɗitoto? Haɗitoɗen. Sahabaɓe ɓay ɗum ɗo jippike, ɓe inni, "Qad intahayna rabbana, qad intahayna rabbana." Allah men acci, men acci. Mo ɓe yahi kala ka marno luuluhu, ma biniri, ma, pootihu, ka beere woni, ƴetti fof naɓi hibboyi. Ɗon e ɗon, naawigol, awa jooni haa mi miijito haa ɗum ɗo lanna, taw on tigi perdu, ɓay ɗum ɗo ko mbuuɗi sooda, haray ɗum ɗo ɗumannagol bonnugol, kono hannde kadi yeeso ni, so Allah jaɓi, ɗum antinataako. Kamɓe naa no ɓe wawno ɗum. O wii, "Wal khamru", ko wiyetee beere, "kullu ma khamara al aqla", ko kala ko jillondiri e haqqille, suddi haqqille ɗen, suumi ɗe. Ay, ghattahu, ko wirni haqqille ɗen, suumi ɗe, min ayyi maddatin kana, kala matière wonɗo, woni koko selbi, woni koko tekki, woni ko hendujum, ko gaz, woni no wayi wo no wayi, kala matière. Wa fi sahihayni wa ghayrihima, mo masiɗo wa ghayru, na ghayru de ko ghayri, ko badal. Ari ka defte selluɗi e defte goɗɗe goo, hara na ɗen ɗon, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Laɗo maaki, "Kullu sharabin askara fa huwa haramu." Kala njaram sulinɗan, hara hiɗan harmi. "Kullu muskirin khamru." Kala ko sulinta woni beere. "Wa kullu khamrin haramun." Kala beere no harmi. "Fa kullu sharabin askara kathiruhu fa qalilu haram." Kala njaram, si tawi buy majjan on sulinay, seeɗa mo sulinta on no harmi. Tawon tigi ni jooni, "Ah, non, ko seeɗa ni mi yari." Ɓay mi yari, hay hakkillam bonano wuri. Mi anndali mi yari wuri. Haɗaali mi yahi golle, haɗaali mi waɗi ɗum ɗo, mi waɗi ɗum ɗo. La, madama ko beere. Sa ɗuɗɗinino a sulay, fi a ɗuɗɗinaali haray, hatta harma e maɗa. Wa huwa khamru, ɗum haray woni beere. Min ayyi shay'in kana, kala wo e huunde ka ɗum itta moƴƴina. Sawa'un min asiril inabi, foti ɗum noon ko e haama ɗum inabu, ko inabu haama ɗum, aw min ghayrihi, ma ko goɗɗum go haama, hay si tawi ko mango, ma lemunne, ma banana, ma maaro, ma tamaro, si haamama, jillama e goɗɗum ko bonnata hakkil ma, ufama ɗon ha, si ufama ha no goɗɗum piiji go, si ufama ha tawi hendu wifaali few, wonta e beere. Kala ko tawata, si ɗum ɗon yarama, bonna hakkille woni beere. Woni ko ka tugije itta, woni ko ka tigije itta, woni ko ka tigaje itta. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Umar o maaki, "Al khamru ma khamara al aqla." Ko woni beere ko, ko wirni haqqille ko. "Fa kullu shay'in yasturu al aqla," kala hunde suuɗaynde haqqille ɗen wirna, "yusamma khamran," haray wiyete ko beere. "Li annaha summiyat bi dhalika," sabu beere ne ko honno wira khamru? "Li mukhamaratiha lil aqli," ko sabu nde wirnay haqqille, nde suuɗay haqqille, ay satruha lahu, ko ɗo itta khimar, tiggare sonnajo ɓay suuma e hoore nden, inna khimar. Wa hadha qawlu jumhuri ahli lugha, ko ɗum ɗo woni konngol, woni firo dendanangal yimɓe haala Arabu ɓen, famɓe haala Arabu ɓen, ɓe inni al khamru, beere nden ko nde wira beere ko ɓayde sudde haqqille suumay. Kala non njaram, ma ko muytete, ma ko murete, ma ko lunnete, ma ko pikete, tawi suuɗay haqqille ɗen suuma ɗe fes, ta on tigi wona mo ala haqqille, waɗa golle mo ala haqqille, haray ɗum no woni beere. Qala ash-Shaykh Taqiyuddin ibn Taymiyyah, oɗo kala mo ko jomaki rahimahullah, "Wal hashishatu najisatun fil asahhi." O hashisha ko haako goo no ñaami, ko woni e leyɗe Arabu ko, tentini wono Yaman. O yiɗi nokku ko soɓi, e ko ɓuri selde konngudi karama ko ɓen wayi haramu, ɗum le kadi no harmi. O shisha, no hewti kam en gagoy. E nokke gonta ɓe pooɗata e no ɓe waɗi to, e birirri ma o fonde ma ɗuma o. Ɓe waɗi rapport o ɗo, ɓe huɓɓi toon yimɓe golo golo no ɗo pooɗa. Sawa'un sakira minha aw lam yaskar. Foti on tigi noon, o suli e ɗum ɗo ma o sulaali. So on tigi pooɗi sisa on, wona barura tan yo on tigi sulu. Kono no harmi. Wal muskiru minha haramun bi ittifaqil muslimina. Ko tawata e muɗum o hashisha. Shisha on ko tawata sulinay kon, ɗum julɓe fof no fotti onde no harmi. Wa dararuha min ba'di al wujuhi a'zamu min darari al khamri. Lorra o shisha e geese goo, cenɗe goo, lorra mum no ɓuri lorra beere. Ko ɗum luuɓi kon, ko ɗum bonnata ñiiƴe kon, ko ɗum kaani kon, ko ɗum addata ñabbeeli kon. O wi, "Wa zuhuruha fil mi'ati as-sadisati." O wi yaltugol ɗum ɗon no feeña, Ibnu Taymiya o wi, ko ka 600ɓere, kani ka 6e siècle. Ko ɗon ɗum yalti, hari anndano kala. Makko kan hatti. Wa hadhihi al-hashisha, o wi ɗiɗo puɗi noon, ɗi ñoogeeji ɗo, wa sa'irul mukhaddirati, gata kon fop, min a'zami ma yaftiku al-yawma bi shababil muslimina. Ɗino jeeya ko ɓuri mawnude hannde, ko woni e halkude, bonna, fataka, wara, bonna haqqille, yorna ngaandi, feetina hannde sukaaɓe julɓe ɓen. Ɗum ɗo ɓuri. Sinda woni beere nden, ko drogue on woni e waɗde kon hannde sukaaɓe ɓen, beere fayda alaa e waɗde ɗum. Wa hiya a'zamu silahin. O wi noon o ɗo drogue, ko o woni aala ɓurɗo mawnude, yusaddiruhu al-a'da'u diddana, ayɓe ɓen ɓe woni importude ɗum, exporta, itta ka muɗum, adda ka meɗen, fi wonu contre meɗen, fi yo bonnu haqqille sukaaɓe men ɓen, ɓe tawata ko ɓen ɗon habborɗen janngo. Yo wonu e almamiɓe, yo wonu lamɓe, yo wonu ministre ɓe, yo wonu intellectuel ɓe, yo wonu moƴƴinoɓe piiji, darantoɓe géroɓe leydi ndi. Tawi ko ɓen ko dorogotoɗo haa darora hoore kolli ɗin, ko on ɗon wi'a yo wonu ministre, ma yo wonu président, ma yo wonu almami, ma yo wonu ɗum ɗo e ɗum ɗa, haray feewaali. Wa yurawwijuha al mufsiduna fil ardi, no publicité ɗum rawwaja ko rerɗingol yimɓe yo ɓe soodu, waɗa publicité, e okka ɗum valeur. Bonnooɓe ɓen ka leydi ɗo, min al yahudi wa umalaihim, al yahudu ɓe e kurkantooɓe ɓen, ɓe ɓe woni e huwondirde ɓen. Li yaftiku bil muslimina, fii yo ɓe halku julɓe, yo ɓe war ɓe, yo ɓe bonnu fii maɓɓe. Wa yufsidu shababahum, ɓe bonna sukaaɓe maɓɓe ɓen. Wa yu'attiluhum anil ittijahi, ɓe ɓolɗina ɓe, ɓe wona mu'attal, ko mo ala wadde hay huunde. Sina mu'attal ko tawata wona fonctionnel, gollata. Ɓe ɓolɗina ɓe anil ittijahi lil amal, ga e fewtugol yaha ka golle, nafa li mujtama'atihi, jamaaji maɓɓe ɗin, communauté ji maɓɓe ɗin, wal jihadi, e wakkilagol haɓa li diini, fii diina maɓɓe kan, wa saddi udwanil mu'tadina, e sakkagol jaggitande jaggitooɓe ma tooñande tooñooɓe, ala shu'ubihim, e hoore e population ji maɓɓe ɗin, jamaaji maɓɓe ɗin, wa biladihim, e leyɗe maɓɓe ɗin. Sukaaɓe tawata hari si tawi no haqqille maɓɓe ɗen bonnaaka, ɓe dorogaaki, ɓee ɗo haray ko ɓe fewtayno ko gollugol golle nafayɗe jamaa maɓɓe on. Ɓe waɗa jihaadi kadi fii hiwgol diina maɓɓe kan, si diina maɓɓe kan menasaama. E ɓe daro kadi sakkagol kala fokkitanɗo leydi maɓɓe ndin ma jamaa maɓɓe on. Kono ko sewti no mari haqqe. Hatta asbaha, haa jooni wonti, kathiru min shababil muslimina, ko heewi kon e sukaaɓe julɓe ɓen, mukhaddarina, ko ɓe dorogaaɓe, ko ɓe feetuɓe tun jooni, ɓe alaa haqqille. Ɓee ɗoo woni alatan, ɓe woni e donngal, ala mujtama'ihim, e hoore jamaa maɓɓe on. Jooni ɓe woni rondaaɓe ko ɓe ñaamata kon, ko ɓe yarata kon, ko ɓe ɓornotoo kon, ko ɓe ñawndirtee kon. Ka fuɗɗi haa ka hatti ko yimɓe waɗanta ɓe, kamɓe ɓe waawata waɗde e huunde. Tawi on tino soka, kasala makko de wonɗo ka nder kaso, on ko honno waawi waɗde? Ete wonki be ñaama, be yara, be ɓorno, be ñawndo. Ɗum ɗo fof hombo woni ɓe waɗande hannde? Ko yimɓe, hay si ɓe sokaaka jooni, si tawi woni hay fus on tigi waawata waɗde kala piiji ɗi fof neɗɗo no hatte, hatto tawa no ɗuyti e makko alaa, kono o huutoree haa heddi haqqille ɗen. Boofoojo, ɗen waawi halfinde mo goɗɗum. Hay si ko dankagol boobo. Hay si no woodi dow ko, no woodi ko gayni. Bunɗo, no woodi ko waawi, bunɗo no waɗi almaami. E taƴa junngoojo, no woodi ko waawi waɗ. Amin kala neɗɗo e tere makko ɗen fof no waawi, tawa o alaa, paho no waawi huutoreede e piiji goo. Booboojo no waawi huutoreede e piiji goo. Kono feetuɗo, mo alaa haqqille, hay huunde alaa ko jonnetee mo. Responsabilité ɓurɗo fanɗude on, en wiyata awa en ɗum ɗo haaltene feetuɗo on. En watta no hulɓini, no yurmi, no maapini, no aani. Ɓe wonti donngal jamaa maɓɓe. Aw yaishuna rahana sujuni. Ma ɓe hoɗa ka, ɓe wuura ka nder kasooji. Ɓe wona toon, ɓe sokke toon. Kullu dhalika, ɗum ɗo fof, min athari, ɗum ɗo ko e batteeji rawaji tilka almukhaddirati, e rawaji ko marsugol, ko publication, ko anndegol, ko huutoregol e o dorogu ɗo. Wal muskirati, e sulinooji ɗin, fi biladil muslimina, ka leyɗe julɓe ɓen. Fala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yaade porto ɓen kamɓe hiɓe haɓirde ɗum ɗon ko ɓe mari feere kon fuu. Ɓe waɗi aalaaji, détectooji o drogue. Ka aéroport ji, ka frontière ji, e nokkeeli ɗin fof, so a rewoowo, ɓe untay e machine, ɗon kunkun, si tawi drogue no toon, machine on hollay awa ɗo, kaɓɓoy yette ɓeya ɓen no nder toon. Watti jooni yimɓe ɓen ɓe moɗa, ɓe waɗa e pooreeji, ɓe moɗa ka reedu, ɓe feƴƴa. Ɗo ɗum kadi anndoya ɓe ko honto ɗum wona e rewneede. Haa tawi ɓe anndi jaka woɓɓe no moɗude. Ɗum kadi ɓe waɗi scanner. So on tigi naati, ɓe scanay mo ɗon. Si ɓe scanay mo ɗon, ko woni kadi teteki kon fof ko yalta. Si kaɓɓoy kon ɗum ko ɓe nawa yawtutaɗa taw. Wallahi, yahi haa tawi woɓɓe no wakkili ƴettugol boobo, ɓe wara boobo haa ɓe gayna. Ɓe itta reedu ndun ko on ton ko foti teki. Ɓe loowa ton dorogo haa heewa, ɓe ñoƴƴa. Ɓe ɓorna haa moƴƴa, ɓe wuundo, ɓe yaha. Yahi haa woɓɓe lumbida e mo, woɓɓe nangida e muɗum. An o boobo ma o muynata, o wullata, watta e hunde. O, ɓe, woɓɓe ko, goɗɗo ko ɗum, debbo ko ɗum waɗi. O yehi haa kono debbo mo jooɗodi on no, ko ƴoƴuɗo. Hino ko ɓanndu boobo. Kono o yi'aali kaɓe wonno, ɓe yahi ko yahata ɓe wiiri ko yahata leere 4. O yi'aali o no wulla, o no piti pitinno, o no muyna, o yi'aali. O cippi tun, o haalni, o wi police, hondi police ɓen. O boobo ɗo, nene o boobo. Ndaare o boobo, ko boobo honɗum ni? Ɗum tawi ko boobo dorogo, boobo reeduɗo dorogo. Ko fure. Haɗi mbuuɗi ka haa kadi woni naɓude yimɓe ɓen ɗon no hulɓini. Kamɓe ɓe haɓude, enen noon ka leyɗe julɓe, tentini e leyɗe julɓe ɗe développa. Dorogu no yeeyire wano ojji bonde yeeyirte. Ɗum no hulɓini ka fulawaaji meɗen ɗon, a taway ani dorogo nge cigarette on, simme on, hay ko gootum. Fayda ɓe tawata no yeeya cigarette ɓen fof, haray kadi kaɓɓum dorogu no nder ton. Alaa, police yahata ton lanndo, wona hay gooto. No tertorani. Allahu musta'an. Ko ɗum si buy no feetude ɓe ina ko jinna. E ɗi jinnaaji no tampani en. Ha! Ha, problème ko jinna. Ko jinna, harana jinna few. Ko dorogo. Allahu musta'an. Wal khamru haramun bi ayyi hali. Beere nden no harmi alhaali wo alhaali. La yajuzu shurbuhu. Dagaaki. Shurbuha ko on. Beere ko muannas. Ɓay ko muannas majasi, misal. Dagaaki yargol beere nden. La li ladhatin, wona fii dakamme, wala li tadawin, wona sabu ñawndorgol kadi, wala li atashin, wona fii on tigi no ɗonɗaade, ina yaru beere nden o itta ɗonka. Wala li ghayrihi, wona huunde. Si na hara huunde wootere, on tigi ɗeɗɗo tawa o maaya jooni, hay huunde ko selbi ko yarete ittugol ɗeɗɗere nden alaa si na beere nden. Wona noon yo yette ɓen, ɓe ƴetta ndiyan na fof ɓe na ɓe suuɗoya to, ɓe wirna, ɓe ara ɓe na, "Miɗen ɗigge ɗum alaa e nokku ko yarete so na henken, ko ɗum yarnimmi." Allah no ɓuri on tigi ƴoyre. Amma tahrimu tadawi bil khamri, amma noon harmugol ñawndorgol beere nden, ko honɗum tindi tawde ɗum no harmi? Fali qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Innahu laysa bidawa'in," anndugoy nde beere on, naa nde ñawndiigu, naa nde lekki dey, "walakinnahu da'u," kono kan nde beere ko kayre woni ñaw on. Wonaa nde ñawndiigu. No woodi awa wiyooɓe no nawna o no beere nde ñawnday lekki pali, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko lekki ɓuuri, ko lekki ɗum ɗo, ko fenaani. Beere nde ñawndata, bal ñawnay. Pellet, kono laaɗo maako ko ɗum woni ko. Ko ñaw. Rawahu Muslim. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ibn Mas'ud o maaki, "Inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaykum." Allah waɗaali cellal mon ngal e nder ko o harminani on kon. Si non haray piyondiri, haray ko waɗee ta waɗee. Waɗee ta on waɗi. Si tawi o wi'i ñawnde, o ƴetti cellal ngal ko dikkinta kon, o waɗi e nder ko harmi ñawndorgol. Haray ko no ɗum woni? Waɗoowo sharia on watta ɗum few. Allah watta ɗum few. Kala ko wi'ta on memu, annde nafoore alaa ɗum. Amma tahrimu shurbihi li daf'il atashi, amma Amma tahrimu shurbi li daf'i al-atashi, amma harmugol yargol beere nden fii pottingol ɗonka, fa li annahu lam yahsul bihi rayyun. Ko sabu heɓortaa nde beere ɗo ɗonɗutugol. Beere ɗo ɗonɗintinta. Bal fihi min al-hararati ma yazidu al-atasha. Accu kan no e nder beere nden ko wuli nguleendi alcool on, ko tawata ɗum ɓeyday ɗonka kan wuri. Na fii wiigol ittay ɗonka. Wa amma idha shariba al-muslimu khamran, amma si tawi julɗo on yari beere nden, aw shariba ma khulita bihi, ma ɗum on tigi yari ko jilla e beere, na beere 100% kono no jilla toon no ɗuuɗi. Kal colonia, wano o colonia ko noon e parfum, no jilla e njaram goo, wona 100% beere, kono beere nden no jilla nder toon. Wona wiya ko nande muɗum minal atyabi, immorde e parfumji, tiyab jam'u tib, allati fiha kuhulun tuskir, ɗi tawata no e nder muɗum alcool sulinoowo. Mata shariba al muslimu shay'an min dhalika mukhtaran, tuma wo julɗo yari ɗum huunde e ɗum ɗo, mukhtaran, tawa kanko suɓani hoore makko, na o doolaaɗo, aliman, tawa himo andi kadi ɗum ɗo no harmi, himo andi kadi alcool no nder ton, anna, himo andi anna kathirahu yuskir, wonde buy muɗum sulinay, fa innahu yajibu an yugama alayhi haddu, haray andu ko haani kon wonde no waɗɗi ñinnugol hidde e hoore on tigi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Man shariba al khamra fajliduhu." Mo yari beere, foccee mo. Rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu. Idan o addani en ɗo shartiji ɗin. Sharti on, tawa ko yon tigi, tawa ko julɗo. Si ko keefeero yari, ɗum de jokka en. Yo taw ko kanko suɓani hoore makko yargol ngol, na doolaare. Si ko finkaari ƴetta en, na sa yaraali beere nden, men warete. On tigi yariri sabu ɗum. Ɗum noon kadi o hiddataake. Yo taw hara mo andi, himo andi wonde beere no harmi. Ɗo noon, wiigo ɗe, menen men jannga, men muutaaki, ko ɗum wasi men annda beere no harmi. Na ɗum noon di. Si tawi jooni ko neɗɗo naatuɗo ka diina kesum, himo naati, yo naali hay lewru taw. Si oɗo yari beere, en foccata mo. Ina menen men annda ɗum, menen men, min ɗo sikka l'islam. Ɓay menen kam, diina amen kam e wonno toon kam, ma an, hari ɓay na e diina men woni, menen men yaranno, men sikka ɗum na problème. Oɗo no jaɓani. Ma wiɗen julɓe wuuruɓe e suriiji. Tawa ko mawɓe, mawɓe muɗum wonno julɓe, kañum kadi fini tawi no wiye Muhammad, no wiye Aisha, no wiye Khadija, kono annda huunde hiba siran e diina. Karamokooɓe yahaali toon, ɓe annda hay fus, ko julɓe tun ka innde. Wano ɓen ɗon no jaɓani e nganto anngal anndugol. On tigi annda kadi, jooni on tigi anndi ñaaworde nden wonde no harmi. O annda ɗum ɗo, ɗum ko beere ni. Ma beere no jillaa toon, ko tawata, kammiya waɗa toon on, pourcentage wonɗo toon on sulinay. Ɗum ɗo, si ɗum ɗo fof timmi, haray on tigi watte hidde. Si tawi on tigi no anndi beere no harmi, kono o ɓannanaama ko yarete, o annda ɗum ɗo ko beere ni. Kanko mo sikka ko Coca-Cola ni. O yara tun, hakkille bonen. Ko no yarnuɗo mi ɗo? Onon de ko ustaas ɓe ne. Onon on yarata, onon o ɗum alcool ɗum, on ɗum na. Ko ɗum ɓannanɗon mi ɗo? Ay, min annda, minen sikka tun waray onon kadi ko yetta ɓe yaaɓe ɓe. Na problème mon. Ɗo on tigi nan, o ɗo kadi o wattaake hidde. Te o annda nde huunde ɗo ko nde beere. O wi, sabu na sallallahu alaihi wasallam maaki mo yari beere foccee mo. Wa miqdaru haddil khamri 80 jaldatan. Embere noon hidde, mo yari beere, embere ko hiddete kon ko lewru 80. Li anna Umara, sabu Sayyidina Umar istashara an-nasa, o diisinike yimɓe ɓen, sahaba ɓen, fi haddil khamri, fi hidde yargol beere. Ɓaawo o lontike, o diisiniiɓe. O wi jama, o mooɓiti, Hooreeɓe sahaaba ɓen fof, o wi'i, "Miɗo faalaa yo on jonnan feere mon nden, mo yarii beere ko jelo foccete." O waɗi Nelaaɗo focci 40, o focci 80, o focci gaanin ɗum. Jooni, Abubakar kadi waɗi ɗum, focci 40, focci 80, focci gaanin. Umar inni, "Jooni, ƴeewtee lan onon ko honɗun feere mon? Ko 40 kaa ko 80?" On tumaati ɓaawo o diisinike ɓe ɗum ɗo, ko honɗun ɓe fottani? Wi, faqala Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu, oɗo o wi, "Ij'alhu ka akhaffil hududi 80." Waɗu hidde beere nden e wano ko ɓuri fanɗude e hiddeeji ɗin, ko ɓuri fanɗude e hiddeeji ɗin ko lewru 80, haddul qadfi. Waɗu eɓɓu ɗon. Fa daraba Umar 80. Ɓorde ɗon Umar focci 80, mo yari beere. Wa kataba ila Khalidin, Khalid ibn Walid, wa Abi Ubaidata fi Sham. Ɓeeɗo tawi kamɓe woni général ɓen Shami toon, kamɓe halfi, kamɓe udditi toon, kamɓe halfina. O windi e maɓɓe kamɓe kadi yo ɓe foccu yarɗo beere wo lewru 80. Rawahu Daraqutni wa ghayruhu. Wa kana hadha bi mahdari al-muhajirina wal ansar. Ɗum ɗo ko Umar focci ko e ko o diisini ɗo ko, ko e tawnde ferɓe ɓen, kummaluuɓe ɓen, e taakanɓe Madina ɓen, sahaabaaɓe kummaluuɓe ɓen. Falam yunkirhu ahadun minhu. Hay gooto yeddaali ɗum ɗo, inna ɗum ɗo moƴƴaa. Umar a waɗi ko satti, Umar a sattini, a ɗumannike, a yalti, a yawti keerol. Ɓe fof ɓe fankugol holli wonde ɓe fof eɓe jaɓi ɗum ɗo. Sabuna kamɓe ɓe jaɓantaano lanɗo so o lunndike sariya on, fii tun ko o lanɗo. Awa, haa miɗo hulta ɓe tikkananta, ɓe seytin, haray ɗum ɗo, si mi woli ɗum ɗo, haray no gasa, ɓe tikkanay men service de renseignement, aranay men ɗum ɗo. Kamɓe, goonga kam ɓe wolay tun. Ɓe waawa men. Ɓay ɓe fanki, hollina ella. Qala al Imam Ibn Qayyim, Ibn Qayyim o maaki, rahimahullah, al haqqu, ko woni goonga kan, anna Umara, wonde Umar o ɗo haddal khamra, o waɗi hidde yarɗo beere, bi haddil qadfi, e hidde tukkuɗo. Wa aqarrahu sahabatu, sahaba ɓe ñinni mo e ɗum, ɓe qirri ɗum, ɓe jaɓi ɗum. Wa qala Cheikh Islam Ibn Taymiyata, o karamoko ɗo o maaki kadi fahin, rahimahullah, haddu shurbi, hidde yargol beere, thabitun, no tabiti, bi sunna, tabitiri sunna Nelaaɗo on, wa ijma'i al muslimina, e fottangol julɓe ɓen, wonde 40, ko loyru 40. Wa ziyadatu, ko ɓeydi e hoore 40 kon, yaf'aluhu al imamu inda al hajati, almaami on, lanɗo on, fewjowo on, fewndo ɗon, o waɗay ɗum ɗon ɓeydugol ngol e hoore 40, embere haaju on. Ida admana annasu al khamra, si yimɓe ɓen duumike yargol beere, idman, ko, yani, kontingol waɗa tun, jokka ɗum fayda jikkino. Si yimɓe jikkinike yargol beere, wa kanu, ɓe woni, la yartadi'una, ɓe haɗitataako, ɓe donkintinnataako, biduniha, gaay ɓeydugol e hoore 40, on waɗa 80, on tumaati yo almaami on ɓeydu. Bi maana haa 40 on ɗum no fottana few. Kono ɓeydugol e hoore 40 on naɓa yeeso ton, kanko Ibnu Taymiya o wi'i ɗo ko almaami on ndaarata alhaali o ɗo. Si ko fuɗɗiɗo yarde laawol aranol, wadda on huli ha, "Ee, wallahi ko hannde tun, hari mi woowaano, fof yon anndi ɗum ka, ustaas kaari na yon anndi, naane fof yaade non nokku kaari, nokku kaari, ɗum anndi mi, hannde min, hay Coca-Cola si miɓɓiti fayda mi yarata. Kono ɗo, mi jokku ɓe ɗo tun, ɓe ɗum anndi, ɓe wi ɗum na fusi." O ɗo waɗe 40. Kono mo tawata yara haa gite ɗen wojja, ina hee, ko ɗum kadi? Ah, laisse tomber. O ɗo, waɗe lewru 80. O ɗo 40 on to woni, ah, na problème. Ɗo e balɗe tati hara ɗum ɓutti. Ɗo ko ndaarugol, ko fewjowo on, ko ñaawowo, o ndaarata alhaali neɗɗo on. Wa qala, o wi'i, as-sahihu, ko selli kon, kanko Ibnu Taymiya han o woni o maakude. O wi'i ko selli kon, anna ziyarata ala al-40 ila 80, o ɓeydugol ngol e hoore 40 on, haa ɗon, haa 80, ko ɓeydi ɗon kon, laysat wajibatan, ɗum naa ko waɗɗi ala al-itlaq few. Tawa yarɗo beere wo be heɓa 80. ma 50, ma 60, ma 70. Wala muharramatan alal itlaq, harminaaka kadi few, inne na yo ɓeyde hoore 40 on few. Bal accu yarji'u fiha ila ijtihadi al imami, aw yurja'u fiha ila ijtihadi al imami. Acci ɗum yiltete ɗum ɗo fii ɓeydugol hoore 40 on, watta ɗon 10 ma 20 ma 30 ma 40 kadi, ɗum ko yiltoto ko e tinnaare lanɗo on, almiiɗo on, ñaawoowo on. Kama jawwazna lahu al ijtihada fi sifati ad-darbi fihi. Wano daginiranɗen mo non kanko o almaami ma lanɗo ma ñaawoowo, no daginiranɗen mo non yo tinno sifa piggal ko o piyata kon e o hidde yarɗo beere. Jooni wi'aama tun piyu. Sey wi jooni ko 40. Yo piilori 40. Ko noone honno o piirata? Ɗo kanko watta ijtihaad. Est-ce que o ɓortay on tigi? Ka o piya e hoore conci ɗi? Ka o itta conci tekkuɗi ɗin, lutta ɗewluɗi ɗin? Ka o itta haa lutta guri ngin? Kaaka ka keeci, kaaka ka reedu, kaaka ka juuɗe. O piyay, o wallinay mo, o tanda mo, woɓɓe jogoo juuɗe e koyɗe ɗen. Ka o innay tun waala, hara goɗɗo jogaaki mo. Ka o wiyay jooɗo, kaaka ka o darii ɗon, kaaka dingira juulirde, ka ko ka justice, ka ko honto. Ɗum ɗo fof kayfiya, ɗum ɗo no accida ñaawoowo on, lanɗo on ɗon, fewjoowo on, ko kanko ndaarata alhaali on. So tawi ko yo ɓortu mo itta haa lutta débardeur hunku, so focca, biha, fa biha wa ni'ma. So tawi o acca ɗon kaftaane on, fa biha wa ni'ma. So o wi o jooni ko e hoore jaket on, ka o itta jaket on, ɗum ɗon fof jooni ko ijtihaad makko. Ɓay en newnanii mo ɗum ɗo yo tinno, o wi ko noon kadi ɓeydugol e hoore 40 on, ɓay fayda ko tabiti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ko 40 piindi. Ɓeydogol yeeso ton, ɗum haray on en accida mo e mum ɗon kadi. No accidirɗen mo e makko noon fii ɗum ɗa, yo ndaaru no gasirta noon, no taƴini ko ɗo maslaha on ɓuri noon, ɗo kadi ɗum ɗo o wi ɗum ɗon kadi yo watte sookeeje makko. Intaha, ko ɗo haala Ibnu Taymiya kan hatti. O wi, "Wa yasbutu haddul khamri bi iqrari sharibi aw bi shahadati adlayn." Jooni noon ko on no tabitirta e hoore goɗɗo wonde o yari beere, haa wi'en yo focce. Kono piiji luttuɗi ɗi tabitirta noon si wonaa zina. Boneeji luttuɗi ɗin fof, ɓorde e warngo, haa e barmingo, haa e nguyka. Hein? Ɗiɗo fof ko tabitirta e hoore wi'aaɗo no waɗi on, ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma waɗɗo on tigi qirro, inna mi ene ko min waɗi. So on tigi ni kañum wujji, nguyka kan tabiti hoore makko. O wi ko kanko wari, warngo tabiti hoore makko. O wi kanko barmini, barmingol ngol tabiti hoore makko. So o wi ko kanko yari, en waawata mo yedda ɗon go, iqrar. Aw bi shahadati adlayni, ma seede yimɓe nunɗuɓe ɗiɗo. Mo ko baaɓe ɗiɗo nunɗuɓe hoolaaɓe ɓe inna ha, menen men, meɗen seedi ha o yari beere. Meɗen anndi ko yari kon ko beere. Meɗen anndi o yari. Ɗo kadi tabiti hay so yeddi, ɗo yeddugol nafata few. Amma si ko gooto petti wi o yari, oya yeddi, ɗon e inna yo woni. So o woni, wata en terto mo hiide, watta mo hiide. Ɗiɗo ɗiɗi, karamokooɓe no fotti, goɗɗum e mum si waɗi, haray tabiti e hoore makko hidde nden. O irritike, ma ɗum seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe seeditike wonde o yari. واختلف العلماء هل يثبت حد الخمر على من وجدت فيه رائحتها أو ريحها. Joomiraaɓe gannde ɓe, ɓe luutondiri, ene hidde no tabitira, hidde yargol beere no tabitira e hoore neɗɗo tawaaɗo e muuɗum urngol beere ngol, tawi mo luuɓa, hunnduko makko no luuɓa beere. Tawi ɗum ɗum ko henken. Ɗum ɗon sikke alaa ko henken luuɓata ka hunnduko makko. O ina mi ƴettu mi wuji ka hoore toni ɗo, mi yaraali. Est-ce que lungol ngol tun o luuɓi beere? Tawa na conci ɗin ɗo tun woni ko faanda. Conci ɗin no waawi luɓude beere haram ko yaraani. Ko no waawi hibbude mo beere nden, no waawi ɓorto conci ɗin o wallina nokku taja ko beere wonnoo ɗon. Ko ka hunduko. Si tawi beere luuɓi ka hunduko makko, ɗum ɗon tindini wonde o yara. Ha? Yo beere nde luuɓu ka hunduko hara o yaraali. No waawi, kono ɗum ɗon ko gokku tun tama won. Ɓe yeddoni. Ala gawlene konngol ɗiɗi. Faqila wi'ama la yuhaddu, o hiddataake, bal yu'azzaru, accu kan o yagginte tun, waawi o focce lewru 10, ma o wenge ka Facebook, ma o wowle fii makko ka marché, ma o sonkane, ma o sokoye balɗe 3, ma o focce lewru 10, no fof ko taasir. Wa qila wi'ama yuqamu alayhi al-haddu, wi'ama wurin ko hidde on tigi watte hoore makko, e ma lewru 40, ma 80. Idha lam yadda'i shubhatan, si tawi o nodditaaki jilɓaye, si hunduko makko luuɓi, min, ah, hunduko man luuɓa de beere. Ah. Kono ko mi yiɗo goɗɗo e biiniru, min mi annda beere, mi yari, no gasa hara ko beere. Ndaare ɗo mi biiri, ko beere mi, a wari mi annda. Shubha. Ma o inna ɓe doolan, ɓe yarnini. Sifa ɗum. Si tawi o wi'aali ɗum fes, luuɓi, ii, ɗum ɗo ko honno? Ah, mi annda de. Ko beere on luuɓde ka hunduko am. Ah, mi annda. Na haaju am. O nodditaaki jilɓaye, ɓe wi hidde watte hoore makko. Wa huwa riwayatun an Ahmada, ɗum ɗo, ngol konngol ɗo, ko fillaa ɗum Imam Ahmad. Wa qawlu Malik, ɗum konngol Imam Malik. Wa ikhtiyaru al-Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko ɗum ɗo woni suɓngo, woni ko suɓii kon Ibn Taymiyyah. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah o maaki, man qamat alayhi shawahidul hali bil jinaya, mo ñiiɓi e hoore mum, dari e hoore mum seedeeji alhaali, seede alhaali, seedeeji alhaali, wonde o waɗi bone, crime bil jinaya, ka ra'ihatul khamri, wano uurengol beere, awla bil uqubati, ko o ɓuri foddude e darneede lettuɗen e hoore mum, mimman qamat alayhi shahadatun bihi. Edi o mo dari e hoore muɗum seede wonde waɗi o bone ɗo, aw ikhbaruhu an nafsihi, ma ko wowlani hoore makko, allati, e on seede, tahtamilu sidqa, no waawi wonde goonga, wal kadiba, no waawi wonde fena. Wa hada muttafaqun alayhi bayna sahaba, ɗum ɗo ko fotta kadi hakkunde sahaba ɓen, wonde mo beere luuɓi e hunduko mum o ɓe foccani. O wi shahadatul haali. Anndi ko shahadatul haali o shahadatul maqaali. Shahadatul maqaali ko goɗɗo ara inna oɗo yari beere. Yahtamil ko goonga makko, yahtamil hara o kansu. Ɗo a jooɗi goɗɗo mon no goɗɗo, ɗum faala bonde innde. O ara o inna, kaari yari beere. Waawi ni ɓe haalda ɓe fotta jooni e. Mo yari beere, wi o focce, yimɓe fof kutomo fii makko bona. O wi o ihtimal no woodi. O wi sen jaɓi ɗum ɗon e hoore, ɗum no wi'a kan, si tawi ɗiɗo seedeeɓe, ɓe anndi ɓee ɗo no nunɗi, ɓe anndiraaka fenugol, so ɓe seedike, on tigi o focce. E hoore on ihtimal no ɗon. O wi seede alhaali on. Seede alhaali on ko e hen beere nden luuɓugol ka hunduko makko. On alhaali ɗon ko holli o yari nde. Ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole, edi ko ɓeeɗa wowli ko. Bal hay kanko o argol o wi'a en o yari, hara alaa luuɓude ka hunduko makko. E luuɓugol ka hunduko makko, ko honɗum e muɗum ɓuri tindinde wonde hii o yari? No waawi jooni o wowla tun, fii yo mettu en, nami yari beere. Ko honɗum kadi? Hara o yaraali. Kono luuɓataa tinaa kay, ɗo ko kay alhaali on tigi holli. Ko ɗum woni shahadatul haali. E hoore o wiɗɗo sahaaba ɓe no fottani, Kamɓe ko ɗum ɓe wanno, ɓe foccuno, ɓe focciri yargol beere, sabu beere nden luuɓi e hunnduko on tigi. Wa qala Ibnul Qayyim rahimahullah, taalibaajo makko on wi'i, Ibnul Qayyim, o maaki, hakama Umar, Umaru ñaawi, wa Ibnu Mas'ud, e oo ɗoo Ibnu Mas'ud, ɓe ñaawi bi wujubil haddi, waɗɗagol ñinnugol hidde e hoore honɗum, bi raihatil khamri, sabu luuɓugol beere, fi rajuli, e gorko, aw gayri ma, ko wonaa gorko debbo, mo tawata beere luuɓi ka hunnduko muɗum. Walam yu'lam lahuma mukhalifun. Anndanaaka ɓee ɗoo ɗiɗo lunndiiɗo ɓe ka sahaabaaɓe, Umar ibn Khattab e Abdullah ibn Mas'ud. Kamɓe ko ɗum ɓe ñaawi. Ɓe inni mo beere luuɓi e hunnduko mum o, tabiti wonde pellet ko beere nde woni luuɓude ɗum ɗoo. Hay so yeddi ko yo focce. Sahaabaaɓe ɓen anndaaka e sahaabaaɓe wiiɓe o wenaa non. Intaha, ko to haala Ibnu Qayyim kan hatti. Wa khatarul khamri azim. Bone beere nden, danger beere on no mawni. Wa hiya matiyatu shaytani allati yarkabuha lil idrari bil muslimin. O wi beere nden ko nde woni mbaɗɗateeri sheytaane ndi o waɗɗoto fii lorrugol julɓe ɓen. Yani ko genre de combat makko woni. Ko ɗum so faalaama naatde gere, wara julɓe ɓen, haɓa ɓe, ko beere nden o waɗɗoto. Ko nden o susinta ɓe, o suttina ɓe, o wowtina ɓe, o cuɗa nde ka ɓernde maɓɓe. Inna, ko yimɓe finuɓe ɓen tun yarata beere. Holla yimɓe waɓɓe karawa, waɗi kostinji labaaɗi no jooɗii, no addi koyngal mum e hoore koyngal, e taaboy labaakoy, weeruhoy ƴenƴeren nii koy, o yara. Non, sikka ɗum ɗo ko pinal, ndaari. Ɓe ko kamɓe ni. Ndaari, ɓornoɗo wa ministre. Ɗum no waawi huɓɓinde ɓe no tuni, no sikka kan kadi so yari jooni o waawi wano ɓe. Annda ɗum, na ɗum ittatan. Nanndintinnagol wa'intinnata. Fii a nanndinkinnike, a wontata. O wi'i, sabu ɗum Allah wi'i, "Innama yuridu shaytanu an yuqi'a baynakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, fa hal antum muntahun." Wal khamru ummul khaba'ith. Beere, ko beere woni neene soɓuɗi ɗi. Ko soɓi ko boni kon fof, wano beere ɗuuɗaa. Waɗoowo beere, yaroowo beere, mo jeenata, ha, ɗuuɗaa. Yaroowo beere, mo fiimata, ɗuuɗaa. Yaroowo beere, mo tultataa juulugol, accittaa juulugol fayda, ma juula wonde acca wonde. Boneeji ɗin fof fayda sonti yani, yaroowo beere hara ɗin fof ko foygitanike ma. Ko ɗum waɗi nde wi'a ko nde neene soɓuɗi ɗi. Wa qad la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fiha asharatan. Gomɗii Nelaaɗo on huɗi fii beere nden 10. Yimɓe 10. Hay so ngal nokku ka o wi'i, "La'ana Allahu al-khamra." Allah huɗi beere. Wa sharibaha, Allah huɗi yarɗo beere nden. Wa saqiyaha, Allah huɗi yarnuɗo, yaroowo beere on. Wa ba'i'aha, Allah huɗi yeeyuɗo beere on. Wa mubta'aha, Allah huɗi sooduɗo beere on hay so yaraali. Wa asiraha, Allah huɗi e haamuɗo beere nden yaltini, moƴƴini, e wonɗo e gollude ka usine on tigi tigi, tokkowoɗaa, jillaɗaa, tuɗoyaɗaa, uddaɗaa. Wa mu'tasiraha, Allah huɗi kadi wonaaɗo e gollaneede, wonaaɗo e haamaneede on, joom usine on, patron on. Wa hamilaha, Allah huɗi rondiiɗo beere nden on ka oto muɗum naɓi ka stock. Wa mahmulatan ilayhi, Allah huɗi rondanaaɗo naɓana on kadi. Hay sinaa kanko o yarata, kono ko kanko naɓana. Kanko kadi o transfert nokku goo. Ɓee ɗoo fof woni huɗaaɓe. La ilaha illallah. Ɗum ɗoo no hulɓinii de. Ko noon kadi ka dorog e ko nanndi heen. Wa yajibu alal muslimin, waɗɗi julɓe ɓen, an yaqifu, nde ɓe darotoo, fi muqawamatiha, e dartagol nde beere, gerdugol fii nde beere, ta nde yare, ta nde saakite, ta nde moƴƴine, ta nde publicité, mawqifal hazmi, darorgal e jaambaaruya, en fellital, hazmi, wa shajaa'ati, e cuucal, bi hasmi maddatiha, taƴugol matière mum on fes, ɓora daƴƴere beere nden, toŋa taw nde moƴƴinegol e leydi ndi, toŋa nde importegol nde adde e leydi ndi, toŋa nde yeeyegol e leydi ndi, toŋa baarji ɗin, toŋa makiiji ɗin. Ha. Ɗo fuɗɗo noon, awa mo yari noon, so henndaama noon o focce. Kono foccugol ɗum yaroowo, ɓunndu ndun ndu uddaaka, robinet on fermaaka, focce haa accita foccude. Ɗum woni no haani nde gerte, sabu nde no lorri. Mi janngi e tagrir saa'i goo, jooni woni won duuɓi 2. Europe, ministère de la santé ji maɓɓe ɗi, ɓe ndaari, ɓe tawi budget ko ɓe woni e tampude kon fii ñawndugol yarooɓe beere ɓen. Ɓayno ɓuri ko ɓe woni e dépense de fii nawnaaji luttuɗi ɗen fof, yani sabuuji ko beere woni e addude, addande ɓe tanaaji e tampere ki nawnaaje. Ɗum wona tawa ko bee laamu ngun ñawnda hôpitaux ji maɓɓe, ɓe tawi ɗum no ɗuuɗi haa, kono gertagol ɗum welaa fii. Honɗum waɗi? E ɓen lamɓe woɓɓe e maɓɓe tigi, ko ɓe actionnaire ɓe e ɗin usine ji wonɗi e moƴƴinde. Mafiyaaji ɗin no ɗuuɗi. Yaade to fotte, awa en ɗum toŋa en ɗum ɓana to. Yaw, ya, laaso ya, puisque ya, to e gunndooji, a anndi si ɗum ɗo waɗi ɗo haray ɗo ko men woyna ɓannde, ko men wata on lamante hannde kadi. Aane, si ɗum ɗon, si ɗum ɗo gollitaama, donc accu ɗum ɗon. Men faamindira kadi. So on tigi anndi robinet on fermoto tun, piiji goo, décision ji goo ko wowletee e tummbondire fus, ko ni, ko yo photo ji waɗete, e manne wi'e jooni awa conclusion, awa jooni waɗe photo souvenir, mo wonde ɗo waɗe photo, waynondiraama lanni ka ɗon ɗon, ka saaka ɗon. Fii ɗum ɗon, effet mum yi'ataake fes. Hannde mu'tamaraati ji ɗin, e congrès ji ɗin, e sommet ji ɗin, hay fus sumata, hay huunde. Allahu musta'an. O wi, wa uqubati, e lettugol, man yata'ataha, mo no mema beere nden, mo no yara nde. Aw yurawwijaha, ma himo publicité nde yeeya nde. Lettira ɓe ɗo bil uqubati radi'ati, lette donkinooje, yagginooje. Fa innaha, no nde beere, tajurru, hinde pooɗa, adda, ila kulli sharri, faade e kala bone. Nde pooɗay, nde naɓa on tigi faade ka bone, nde pooɗa e boneji, nde adda kadi faade e yarooɓe. Wa tuqi'u, hinde liɓa, fi kulli razilatin, hinde liɓa e kala liɓa yaroowo nde on, e kala huunde jaasunde, kala ko teri no hersini, ko haa on tigi sula. Hara o hersuɗa hannde kadi. Wa tusbitu, hinde jogitoo, yani haɓɓa, hara yahata, an kulli khayrin, ka e kala moƴƴere. Kala moƴƴere ka woni mo fokkitani, ɓernde jogoto mo, joɗɗina mo. Sabbatahu, ko tonngugol mo, aamina mo, e ɗaatina mo, laasina mo, hara o watta moƴƴere. Kafa Allahu al-muslimina sharraha wa khataraha. Yo Allahu yonu julɓe ɓen, danda julɓe ɓen bone nde beere e danger nde beere. Wa qad warada fil hadithi, ari e hadith goo, anna qawman, wonde yimɓe goo, fi akhiri zamani, ɓe aroya ka lannude zaman, ɓe ara yastahillunaha, ɓe dagina nde beere. Wa qad yusammunaha, no waawi ka ɓe innira nde beere bi ghayri ismiha, hannaa innde mayre o. Ɓe inna nde inɗe goɗɗe goo. Wa yashrabunaha, ɓe yara beere nden. Wa inna taghyirul asma la yadullu ala taghyirid dawat. Waylugol innde nden, ɗum tindintaa wonde haray tigi tigi on waylike. No waawi ɓe inna beere nden, ɓe inna masala ko sharabu tamaddun. Njaram civilisation. Ɓerna yal ko windi ɗum ko honno wiyete? En tout cas, ɓe waawi moƴƴinde jooni piiji ɗin, imma labingol ka honde waɗa ɗon, ma ɗum labingol innde nde. Wano ɓe labiniri, ɓe sansi innde wi'gol ko riba, ɓe inni ko faida, faida bankiya, ko intérêt. Wonde ɓe inna, yani, ko amalul hayati, ko yela fii heɓugol ngurndan ɗumanniiɗo. Anndi ɓe adde jooni e banqueji goo, ɓe innay mono faala heɓude ngurndan newiiɗan. Awa yo joɗɗum ɗo, yo waɗu express ɗum ɗo ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Mono faala asirde vie muɗum. Sifa ɗin piiji. Ɓe innama awa kon ɗum ɗo watta ko ya uddutu compte ɗum ɗo ma ko ya warnu ni, ya warnu ni. Ara ko aynu riba, kono ɓe moƴƴina innde laaɓa, ɓe ndaara innde laaɓa, ane ko yimɓe fof ko yeli kon. E awa ko sa waɗi no ara a heɓa ɗum, ara non ko mere fof. Sa waɗi ɗum a heɓata asla. Awa ɓen na kadi ɓe wawi sansu ɗum ɗo ɓe inna tonton school. Ɓe wiya ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ara, yani ko woni nder ton kon sansaka. Sa ƴettoy jooni piyo wi a addi, a wi ko ngaari baali ni. Ndi ko ngaari baali. On tigi ɓattigi ɗum annde na ngaari baali. Kono ko e aynugol yimɓe ɓen, ɓe labina inɗe ɗen, tawa ko woni nder ton ko tana. Fa yajibu alal muslimina, no waɗɗi julɓe ɓen, an yakunu hadirina, yo ɓe wonu reeniiɓe, rentiiɓe, mutayaqidina, finuɓe. Li ulaika al ashrar, wonde ɓe yimɓe jaasuɓe, ɓe bomɓe. Ɓay ɓe iwna on tigi, on tigi sikka, ɓe ƴettay buutoori ndin, ɓe watta, ɓe buuma buutoori ndin, guri nagge. Ɓe wiya, "Tawa ɗum ko nagge ni." So weddodi a tawa e moƴƴa. Ngam ɗo, fii foccugol oɗo yarɗo beere, ɗo jogii sartuji yo taw hara, taw yarɗo beere on ko julɗo, jantike ɗum ɗo. Yo taw hara fewndo ko yarɗo beere nden, mo mari hakke. Si ko feetuɗo yari beere, o fojjataake. Yo taw ko hellifaaɗo. Si ko paykun yari beere, ɗum foccataake, ko hiddetaake. Ko yaggini hen, kono ko hiddetaake. Wiɗa noon, si tawi ko doolaaɗo, on kadi hiddetaake. Si tawi ko mo anndaa ñaawoore nden, on kadi hiddetaake. Si tawi ko mo anndaa huunde nden, ɗum ɗo ko beere, on non kadi hiddetaake. Si tawi subha no wottun jilɓaye no woodi, ɗum ɗon en pottinay hidde nden sabu jilɓaye on. En torki Allah yo Allah faami e diina kam faama selluɗo, o arsiken kadi gollitirgol. O woɗɗintinna en ko harmi kon fof, o wottina en beere e doroogu e kala ɗi piiji ɗi tawata ɗi bonnay jikkuuji, ɗi bonnay aadaaji meɗen moƴƴi, ɗi bonnay diina kan kadi. O tabintinana en nunɗal ngal e peewal ngal e kulol Allah ngol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Naam. Naam. No ɓeydi ka Nelaaɗo maaki Allah huɗi. Wallaahi, ko sama, min alaa ɗo. Ñaamude coggu beere nde. Jooni ko honno sendi hakkunde yeeyuɗo on e ñaamude coggu? On tino yeeyi hara ñaamaali coggu. No ñaama coggu hara na kanko yeeyi. mbuuɗi muɗum jonni goɗɗo yo gollan ɗum. Mo happani mo non to non ko jonnata mo kon. Maanaa ene ɗo 10 millions. Ɗol lewru be aduna lan 200 000. E misal, na non. Wasi ɗum no dagi, dagaaki. Si tawi no dagi no ara ko banque ji no waɗa ko no dagi. Kala to no fixaaɗo ado heɓaade. Hani ko riba. Hani ko heɓi kon sendete. Wonaa ko hotta sendete. No waawi o gollira ɗin ɗon o heɓa ɓuri ɗum, no waawi ronka heɓa ɗum. Si tawi a fixanii mo jooni a wi 200 000 lewru be lewru. O ƴangoyke ɗon o tawi ko 100 000 o heɓi. Tono a ƴetti ɗi fof. A wi kadi yani yo ñawlo yo kadi o watta hoore ɗon 100 000. A tooñii mo. No waawi o gollira ɗin ɗon, on 10 millions ɗon, o heɓa on tono 3 millions, 4 millions. No waawi. Jooni an joom mbuuɗi ɗin, o heɓi 4 millions. An joom mbuuɗi ɗin tawa ko 200 000 heɓata. Hara ɗon kadi tooñe waɗi. Ɗum ɗo fof ko defi en ɗum, ko senndugol ko heɓaaka. Lislaam on jaɓataa ɗum fof. Haray si a jonnii mo ɗi, ko yo haaldu pourcentage ko heɓoyi kon. Tuma heɓoyi o, tuma heɓoyi o, en ndaaray ko heɓi ko. En feccay hakkunde, an ƴetta feccere, mi ƴetta feccere. Ma, min joom mbuuɗi, mi ƴetta 60%, an ƴetta 40%. Ma, no haaltiden fottuɗen wo, ko en walli muuluwal ngal. Haa tuma ko heɓi kon aroyi o, heɓi kon tuma ɗum waɗen ka muuluwal ndaari. Kono seeɗa ɗum ko wiyetee ko qiraat, maa wiyee mudaaraba, a ƴettugol mbuuɗi jonna goɗɗo yo gollan on, sennden tono on, kono naa yo on happu taw ɗo e tono on heɓaade. Ko yo on happu ko honno senndiroyton tono on. Ka pourcentage, naa yo on happu mo ɓe fixa ko ɗum ɗo montant tel, oɗa ko montant tel heɓaaki. O lanndi ko honno ñaawre gollugol ɗi banqueji ɓayde gollitira riba. Ko ɓuri moƴƴude ko haranti gollaali ko. Kono har ma few gollugol e majji, ko waɗi ɗi gollira nokkeeli buy tawa ko ka dagi. Ɓe heɓira mbuuɗi nokkeeli buy tawa ko ka dagi. Transfert gongol, marugol waɗa compte courant, marugol toon ɓe, yani, yoɓaaɓe. No woodi piiji buy toon, ko ɓe gollata hara riba alaa e mum. Woni no jillondiri, ɓe gollde goɗɗum goo riba ko harmi, goɗɗum goo no dagi. Maadama si tawii jawdi ko harmi no toon, ko dagi no toon, on tigi no waawi ƴettude o anniyo kanko ko ka dagi. Ko woni haray dagaaki ka o gollugol, ko wongol représentant banque on tawa ko kanko signata convention ji ɗin, ka riba on woni. Ɗon on, ɗum on dagaaki. Kono a wongol ɗum fonctionnaire jo toon, imma comptugol mbuuɗi, ma ka guichet, versement et retrait, ma moƴƴingol machine ji ɗon, ka panne ji technique ɗi, ma waɗangol ɓe logiciel ji, ma sifo on ɗum. Ana sotti heɓa nokku yo ƴettu ɗum ɗon taw. Ko waɗi hannde, jooni ɗum, maanaa banque ji ɗum jooni fewndo ɗo fayda woni golludugol e majji fayda woni obligatoire. Kono ɗum waɗi jooni fayda a marataa jawdi maaɗa nokku ka tawata ɓernde maa no waali hannde si naa aɗa ka banque. Ndaarugol alhaali situation guyaale ɗe, sumugol ngol, jattugol ngol, ko yimɓe ɓen tawa mari mbuuɗi, surtout ka butikaaji, ɓe arde fusa butikaaji, ƴetta coffre-fort ji ɗin, yaada e muɗum, ma lancari ɗon ƴetta muɗum, fof yaha. Si ɓe anndi mbuuɗi no ka suudu ma, ko hara hay wonki ma kin, hara hiki weeɓitani itteede. Jooni, ko ka banque tun wallinta tawa ɓernde ma nden no waali, hay si tawi perte yahoyi toon, kono haray wonki ma kin no gal, kin no gal no dari. Ɓay noon jooni woni ko ɗum, banque wata gollande hoore mum. Ko ɓe yimɓe heɓo toon ko golla toon kan. Jooni wonti, yani, woni darura. Naati fewndo ɗo, telen banque ji ɗin, ɓay tun en heɓaali lonto moƴƴo banque ji l'islam, ɓay no waawi wonde banque on hara, kono l'islam wiiri noon tigi, tigi, tigi. O woni e gollirde, hara o heɓa, yimɓe ɓen heɓay kadi. Kono ɓay ɗum ɗon heɓaaki taw. En wiya ko yimɓe yo makko mbuuɗi ka cuuɗi muɗum, bandi arana ɓe. O ara feere, alaa ɓe yahay ka banque. Ka banque on, ko bee gollooɓe heɓoo ton. Ani ndaarugol ɗi alhaaliiji ɗo, jooni, ko bee gollooɓe ton, ko bee ɓe golle, en wiyata jooni haray woni ko ɓe waɗata kon, haray fof ko yo accutu. Si banque ɗum fof fermi fewndo, acciti. Ha, ngurndan welata fii boy. Ngurndan welata fii. Ɓe lanndi ñaameteeji defiraaɗi ko jillaa beere, si no dagii ñaamude. Jooni nde beere, si tawii nde jillaama e goɗɗum, ndaarete pourcentage mayre on. Est-ce que hinde anndoo nder ton? Si nde anndataako ton few, nde alaa effet fes, nde luuɓataa ton, yani pourcentage mayre on yonaa hay 1%, masala. Ɗum ko wiyetee ko istihlak. Haray istahlakatil khamru fi hada, haray harma hannde kadi. Puisque wiyetaake ko beere. Si tawi beere nden, si nde wonti vinaigre, ɓe gerti e mayre haa nde lammitoyi, nde wonti vinaigre, tawi alcool on alaa ton hannde kadi, suwata ko yari wo, ko ɗuuɗi wo, haray suɗinta, haray nde dagi. Hara ko kayre, takhallalat bi nafsiha, wa lam yukhallilha ahad. Ko kayre wontani hoore mayre ton vinaigre. Ɓe maana ko e nder imma nde wonu nokku tawata na ɗon nde fotno wonde, imma ka wuli haa ma ka ɓuuɓi haa nde boni. Bonani ɓe kamɓe, haray moƴƴani. Si jillaama, ko tawi ko beere nde ƴetta watta e goɗɗum, ko ɗuuɗi, haa tawi kayre on anndata ko fii mayre ton few, woni ko e ko ñawndorte, woni e ko ñaamete, ɗum ɗon haray harma, parce que batte muɗum ko tawata no fanɗi haa feƴƴi, wona 1%, 0,5%, ɗum alaa batte few. O sonnaajo goo, omo jarribora moodi makko yaray beere. Tawi no sella ka o torto hoore makko sabu ɗum. Sella ka o torto hoore makko sabu ɗum, so tawi moodi makko jaɓaali, yo eto. Yo waajo moodi makko, o ɗaɓɓa ko waajo moodi makko, o yeeto mawɓe makko ɓe, mawɓe moodi makko. Ɓe rewa ka gastere ton fii yo accu. Si Allah waɗi o acci, awa, si naa ɗum himo jogii haqqe tortagol hoore makko, hara wondaali e on. So tortike hoore makko kadi ko yo jonnu tun, kono noon welataa fii. Ko sonnaajo e moodi mum haldi, yo sonnaajo on e ɓiɓɓe ɓen yo ɓe yahu e leydi goo. Fii no fayɓe hiɗa no jannga. Fotti e ɗum, sonnaajo on e fayɓe ɓen ɓe yahi e ndin leydi. Fayɓe ɓen fuɗɗi janngude. O kono gorko on alaa jooni e jonnande ɓe dépense. Fayda o tefa o yehi na jooni. O acciri ɓe ni, ko honno sonnaajo on watta? Ɗon sonnaajo on ko ɓe ɗon ɗo mawɓe. Ko mawɓe ɓen haani e ndaarude o situation ɗo, ko fii honɗum gorko on acciti naɓirde dépense. Tawi mo naɓirde. O lanndi. Si tawi o addi ko tawata ɗum ɗon no yoni, no yoni, no yoni. Awa, ɓe ndaara solution. No waawi hara no o sikkirno non kanko gorko on, naa non sonnaajo on e waɗi. Maa ka o sikkuno ɓe yahay ɓe jannga ɗon, wonaa, naa ɗum o tawi. Maa ɓe sikki, almuhim no waawi, enen en waawata taƴugol ɗo, en anndaa. Ko ɗum waɗi sifa ɗin kaaji fof ko haani ko mawɓe ɓen jooɗotoo ɓe ndaara, kamɓe annduɓe ɗum ɓe ndaara, ko honɗum haani waɗde, ko honɗum moƴƴi ɗo. Tawi gorko on o sali few, e jonnanɗo ɓe dépense, ko ɓe doola mo, ɓe forsa mo yo jonnu dépense. So o wi jooni, a, kono jooni ko ɓe woni toon ko min faalaaka, ko ɓe artu, yo artir. Ɓe jogii haqqe artirgol, ɓe jannga, ka ɓe wona ka ɓe woni ɗon, ɓe jannga. E leydi ka wonno, ɓay hannde leydi julɓe ka ko on tigi woni, mo waawi janngude diine. Kono noon waawataa wiide o artirtaa ɓe ka o dépensa ɓe, o dépensata ɓe toon, o terto ɓe nii. Ɗum ɗon haray gasa. Ɗum ɗon. So mandi ka ɗon haray ko imma ɓe yaha ka sharia, ɓe yaha ka maɓɓe, ma ɓe yaha ka sharia. E ɗiɗi no luttude ko gongal ngal ko ɗum tawi hawri no sella, kamɓe yahooɓe golle ɓen toon ɓe Europe toon ɓe ka train ji, ma ka bus ɓe, parce que ko subaka juulugol ka train ma ka oto. Ɓe lanndi jooni hono wonɓe Europe ɓen jooni ɓe yalta hara subaka on yonaali. Gasa ɓe hewta ka golle hara subaka on feƴƴi, naange fuɗi. Mara ka train ɓe woni, ma ka bus ji. No sella ka ɓe juula ɗon, waqtu farilla on, no subaka on. Ka lasli, dagaaki ka goɗɗo juula waqtu farilla e hoore mbaɗɗateeri wondi ka leydi. Ko e avion, ɓay avion a darnataa mo, ka hoore weeɓe ina daro, dare ɗo haa min weƴƴita ɗo min juula. Si tawi avion on nde no cippoyo haray waqtu on feƴƴi, ɗon on juulay ka avion ɗon, ɗon ko feere alaa. Jooni noon no qiisee ɗon wano train. Ay train kadi so on tigi naati toon, wonaa fewndo ka faa laawol ngal daroto. Ko programme maggal ɗon. Donc, si tawi ko e train, miɗo yi'i si tawi ndehingal hewtoya, ɓen ɓe ƴawi ka train wal, tawi subaka on naataali, fajiri feeraali. Ndehingal daroyo cippoo, taway naange fuɗi. Maanaa waktu on yalti few, ɗo yo ɓe juulu. Ɓe juulu ka train wal ton, fodde no ɓe taajira mo. No waawi, wano bisje ɗen, kaarji jogiiɗe programme, iwayɗo de yaha haa nokku kaari, si tawi ɗon kadi ko non, la Allah haray no waawi eɓɓeede e on alhaali. Kono amma wano taxi, ɓay ɗa waawi ƴette taxi ɗo cippo, ƴetta ɗa kadi goɗɗo, on haray on tigi haana juulugol ka nder taxi few, maa ka oto personnel. Ko yo on tigi cippo juula. Si tawii le ɓe ngal hewtoyay, woni ko train wal ngal, woni ko bus wal ngal, ngal hewtoyay tawa naange fuɗaali. Hay si weeti henti, ko naange hara fuɗaali, tawa on tigi no waawi cippaade juula ka leydi, obligatoire ko yo accu haa o cippo o juula ka leydi. Haray sellataa ka o juula ka train. Si tawii ɗum woni feere, ala, nde ngal hewtoy hara naange fuɗii toon, maanaa waktu on feƴƴii few. Si tawii ko ka lannoode waktu, ko waktu darura, ko waktu darura, waktu obligatoire on, ko yo habbo toon o juula. Ɗimmal ngal ko gorko jaahiliijo watti hoore maɓɓe suddiiɗo. Ɓe itti awra gorko on, ɓe watti suddiiɗo. Jooni noon, si tawii o silmi, ɓaade o silmina, jooni haray ko si o arii ka julde, ko sappo rewɓe mo tawtata kaa ko sappo walla? Iwo ko goɗɗo tawi ko e majjiyanko woni. Maanaa o anndaa fii diina ko kelɗi. O, maanaa, naa o julɗo, wi'en, naa o julɗo, o suɓii ko o gorko ɗum. O suɓii yo ɓe ittu awra makko, ɓe watta awra debbo. Ɓe waɗi ɗum, ɓe operi mo, ɓe itti awra gorko, ɓe watti awra debbo. Jooni noon o naati ka lislaam. Ko o kontetee ko gorko, bi itibaar ko wonnoo kon law. Kaa ko kontetee ko debbo, bi itibaar alhaali makko on fewndo. To ndaarde, si tawii wonii no sonnaaɓe ɓen no ɓe woniri non, o yi'ay ellaaji. Kono nani no sonnaajo on wa'i non, tawi o wa'iri non, ƴettay ñaawore ko woni kon fewndo ɗo, ñaawore sonnaaɓe ɓen, so ari ka juulu ko yo wonu ka saffuuji sonnaaɓe. Yani, ko piiji hawni, hawni, ay, ɗo en yiyata ɗum e defte kiɗɗe ɗe. Ɓe jogii ñaawore khunsa mushkil. Muunu ngana jiiɓiiɗo, jogiiɗo awraaji ɗiɗi, awra gorko e awra debbo. Ɗum, si tawii on tigi no jogii debbo, no, taban luttata wonde ko mushkil. Ko heewi kon, say maandeeji kellifee ɗin ari wo, annduto ko honɗum woni. Fewndo ka tawa o hellifaaka, ɗum ɗon, mo hellifaaka, ɗon tawa mo waawi wonde ka worɓe mo woni, maa ka rewɓe mo woni, Alla. Ka maandeeji kellifee ɗin ari ko heewi kon, ko si tawii enɗi ɗin yalti, o yi'i ƴiiƴam fiilayeeru, Ɗo haray anndaama ko sonna. Si tawi enɗi araali, woni ko enɗi on enɗi gorko, sunduwatu rajul. Mani yalti, oɗo anndaama ko gorko. To jooni ɓay haray médecine on foori, ɓe éliminay e awra wonɗo secondaire on, wonɗo principal on, wonɗo mum. No anndora kadi ka bawlugol. Si tawi bawol ɗen ko yaltitta ko o awra ɗa, ko non yaltitta ɗa kan yaltitta few. No ko forme kono anndaama ka o bawlita ɗon ko ɗon, ko on awra ɗon, ko on ɗon o ƴetti. Si tawi yaltire ɗa, yaltire ɗa. Kono ɗa yaltay bus, ɗa kana ko ɗa ko ɓasugol tun. E yalti bus ɗon ko ɗon. E si aroyi tawi noon e wi'en foti, mi heewa fotude. Kono sen farlu, ɓawde yaltire ɗa, kammi an ko yaltata ko ɗum yaltirɗa, e car fof yaltira no kelle ni. Ɗo jooni habboɗen haa fewndo kelle fiye on, no gasa feeña. Kono o masala ɗa, ko mi anndi ko mi yaali, hay nokku mi yaali kadi woni. Taw, e buhutul muasira, recherche ji kesi wonɗi e waɗde fewndo ɗum majamiul fiqh. Majamiul fiqhiya, waɗaali ɗum fewndo ɗo, mi yaali on masala ɗon, waɗaali taarrude muɗum, ɓe woni piiji bus ko yowndiri fewndo ɗo, affaire médecine ngol, sansugol piiji ittaɗa, men e zarul aba, aawugol tere, itta ngal tere ɗa, watta ngal tere ɗa, ɓe woni mo kono ɗo, o masala ɗo mi yaali ɗum. E kono noon, min ko ɗum ɗo mi, so tawi tun o ƴetti ñaawore debbo o fes, e xilqa tan, o ƴetta ñaawore makko, hukuma. Wa billahi tawfiq. شكرا يا دكتور، جزاكم الله خيرا وبارك الله. Ɓe lanndino jooni wano iwro on jooni ka saare ma Madina ɗo, kiikiiɗe. Gerda e heɓugol oto haa heɓira oto kara haa. Ara noon futuro heewde ka laawol. So on tigi jippike ɗon, ɗo kadi heɓike wongal. Ara yande waɗi. Walli haray ko yo kippo ɗon, o juula futuro on, o ɗaɓɓa kadi wongal ɗon haa nde Allah newnoy wansi ko 22 heures o hewtoy. Ka yo ar, o juulida futuro on e geeje ɗen ka makko. Ko en wiyay waktu futuro on e waktu geeje on no hawti waktu loobo. Si tawi on tigi waawani juulde futuro on fewndo waktu makko on, mo waawi juulde mo fewndo waktu geeje. Si aroy wan ɗon, yo ar hewta ga, o juula futuro on, o juula geeje ɗen. Ɓay ko darar, woni loru. Ɓay no newna hawtugol hakkunde futuro e geeje sabu ndiyan, ma sabu loope e niwde. Mi tañini o lorra wonka ɗon cippagol, ɗaɓɓoya oto yango, ɗum anno kan lorra ɗon no ɓuri lorra kon tigi leefata hakkunde en ka suudu. Wa billahi tawfiq. Shukran.